ko welema mawɗo hannde jooɗodade moɗon émission mon Sénégal men no gowɗen waddude bandiraɓe kala e saaha wodan mo bismiɗen e ɓiɓɓe leydi ndi e tawa kadi ko yimɓeɓe ganduɗa soko tawi kaali ene nane so tawi jamiri bandiraɓe ene jaɓa ɗum hande goto e hoɓɓe men ko goto e mawɓe tedduɓe biyeteɗo Daouda Dia ko welema mawɗo hande noon joɗɗade makko ɗo no fewi kadi ko yettude Allah yettudemo saabu soko tawi neɗɗo itti hay sinno ko minute aji ɗiɗi e saaha mum tottima andu rokkuma koko heewi nde tawno saaha wonko gollete hen ko heewi kala ko neɗɗo hokkuma yetto Allah jeeta ɗum ko adi foof mawɗo Daouda calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe, assalamu aleykum oɗon WINNDERE-TV e heɗotoɓe ayawo WINNDERE-TV wonɓe e nder aduna he hoto fof mi salmi ɗum inde mum yettoru en ɗo woni ene woniri caggal nde calminɗa bandiraɓe nani paami kadi ko welama mawɗo e salminago nde calminɗa dendagal bandiraɓe e wonɓe e dow leydi ndi e johli baba adama ɗi foof e so ardi ko ardi foof e duttoto caggal seeɗa mawɗo Daouda soko tawi en duttima caggal neɗɗo o duuɓi mum jeeɗiɗi nogas e joyyi ha capantati e joyyi holto neɗɗo o wonno haade men yettade saaha hande nde tawno ari saaha ene waɗi neere ene waɗi yiyoɓe aduna ɓe jangguine Qur'an ɓe jangguine métier ɓe kadi goppe tan ene dudoya so tawi a ruttontude min caggal e nder nde ɗo tumbere duuɓi jeeɗiɗi nogas e joyyi ha capantati e joyyi so tawi no min jiilotonoma holto gonnoɗa? eyyi alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettu Allah enaɗum e yettude on hono WINNDERE-TV ɗum ɗo ko hunde mawde no fewi e am ne waɗi noon so wiyama Sénégal ne waɗi 60 millions neɗɗo on cuuɓimo hen goto oɗon jewtude muɗum ɗum ko yettu Allah no fewi wona e neɗɗo o woni on noon koye moɗon onon ɓeɗo woni gurdam ruttade neɗɗo guila ɗo yara duuɓi jeeɗiɗi ha ɗo yarata ɗo ko yettu Allah saabu hunde fof heeƴi hen min mi meeɗa janngude mi ƴangi ɓurani seeɗa mi meeɗa nadde école nde kemmi duuɓi jeeɗiɗi ko nden battumi remde ha dañmi hedde duuɓi 10 jinnaɗo mbimi an remdema e janggudema holen ko ɓuranma e aynoyde mbimi jinmi ko janngude o nannimi jangde e suko goto aywa ni wiye Djibi Diallo koye on puɗɗimi nabde Qur'ana on nayi min Galaya galle ceerno Saykou te min naati ɗon tan joom suudu yo Allah yafo joom suudu ceerno Saykou jeewo yimi tan yiɗimi wimi oɗon waɗi ɓiɗɗo somi tewni ko on kanko gaddanta ha dañmi hedde duuɓi 12 en battumi tan jiide tan komi famande ko ara wonko ara tan mi famandal min holno gonirmi ko min woni afo hakkude nene babam mi Allah mawniraɗo jogui ko miñiraɓe rewɓe est ce que min mi wonna ɗo tan walla holto paami on saha pellimi yaade doggi paami ka heeɗi jeppimi galle Youssou Keita o holko jiɗɗa mbimi jiɗmi ko liggade o yaɗa Rosso Sarding mbimi kam oɗo wawi te meeɗa Rosso Sarding gon ɗum waɗa Rosso Sarding ha ndungu o hokkimi 100 koni o kuma 100 ndengo hedde holon année est ce que wona hedde 62 en voilà ɗum kalis kew nden wonno 100 o wi tan no jumbami tan darani tan waɗimi gartumi patumi galle Sidi Diagana woni mi hokko mbawa ligga mbimi ko surtout an hunde goto o jinmi ko neldema ko gamin koɗɗi nenam hoɗi ko gataga annama ɗum bottari so ɗum yewde holko jiɗɗa e aduna mbi ko cinéma jinmi jeemi ko cinéma o wima ha mbima
non ɗon mbaɗana battari so jam ari mi yaha cinéma ɓe ɗanata ko kanko ummu tan jaha mi arta so mi arti mi jooɗo ɓe jooɗo ɓe gadda hirandi ummu jooɗo sara wiyama Daouda arti mi wiyama o wi no cinéma wayi mi haala ɓe ɗanata sona mi ara hankadi wonnoon mboɗo hokkiɓe koɓe yiɗi ko ha hedde 63 en non eyi hedde 63 en 64 en pellimi yaade jowol asdemo jowol sa ari jowol a wi namdima hayre dempete ko tano woni dempete hankadi haqqillam adi yomiɗo holmin par ce que mi yii lamɓe ne gara e Yousuf Keita lamɓe ne gara e Sidi Diagana min gonmi tan ko hakkude Rose Serding e Nodé Bottari ɓe lamɓe no gara mumen pourquoi mbawa kondir il faut mi yilo holmin mi anda minen est ce que mboɗo wawi lamade walla modi foti lamade kono mi janggani noon holno mbaɗami jami jowol yettimi jogui kalisa seeɗa mbaɗi ɗum tabil cigarette wonɗo ma won hedde lebbi 6 initaki ganda hoto ummimi ɓe nangi tan ko cuhlide tan liggo ni tan gonmi ko galle Mayram Idi wiyete Wele galle mum gonmi wonno kadi yiɗimi hankkadi ha no fewi ha mi fuɗɗima wowe tan gandumi hoto sillomi feñƴo mi pellimi yaade galle kure jami sa ari jowol wiyete ko galle Diadiaɓe galle naggam min ɗum waɗanmi conseillé waɗimi conseillé tan ko ɗemgal e ƴiyam ɗam yami toon calminimi innitimi cuule Diano naggam kaari ngal mi calmini innitimi ɓe innitimi tan mamimen goto nayijo wiyete Coumba Soud ummi tan ne darsa koyngal o mi ko worɓe on fayre mo darsa koyngal non way kono message ari am tan wimi dok jalta guilo koyngal yetta ko darsa o yettaki dokmi tan taari mum paami dama galle woyi somi so tawi ko taw ko ndiɗan ko jettima wo a yalta jowol tanima ɗum o mi Demba Gaye Allah hollimo somi waɗi mata so yettum tan kadi gasi woni mi arti tanam yeehi mimi arti aywa ɗon to nden ummimi ko jogui kadi hedde temedde hunde wonde so goɗɗo min ƴefti oto won otoji transport battinɗiɗo min goni balɗe 17 lawol ala ko min ñaami ala ko min gaɗi nden ko aɗa yinno ɗannade faade holto ɗo faami faade Dakar eyi lawol Dakar ngol ɓurani Linguére on sago Linguére min woni Linguére ɗo ndungu oto panat tan yimɓe jooɗo ɓe gadda biscuit mbaɗa hen ponsi ɓe ñaama e hankkadi a ɗannima faade Dakar nde jettoɗa Dakar holno jettotoɗa ɗo nde jettimi Dakar taw mboɗo dana Colobane jaami Colobane Allah waɗi tawmi ɗon baba goto mi Yero Balli salmimi ɗum mbimi ɗum ari e goɗɗo mawɗo goto kadi toroɗo kadi ɗo amen ɗo aywa ɓe calminimi ɓe mbimi hoto paɗa mbimi paami ko usine Bentali won sukaɓe gontoon toon paami oyo hokkimi simisel baba mo hokkimi buun nayyi ɓe mbaɗɗimi e neɗɗo ha jaami usine Bentali jaami jeetimi sukaɓe ɗu ko suudu ceerno momin jangguininomi no won debbo goto hokkimi suudu ndu wi suudu ndu yoɓetake ko suudu saabu Allah kala nde yimɓe ko kande ari ko ɗo jippoto so wala ɗon so neɗɗo makko ari jippo ɗon yoɓetake wonde suudu tan no suudu almuɓe hankkadi ha wonde suudu tan no suudu amen min gari jippimi noon gonɗon balɗe ɓe mbimi noon ko wonko ganduɗa ɓe laani haalde certainement télé ko yahata aduna noɓe liggorto ndi ɓe kalni mbimi mi nani kono mi jaɓani nadde ligguey he on noon mbaɗa calcule janggo hono oɗo ñalawma on hande ni mbaɗa calcule janggo mbaɗa haala e batu mbaɗa haala e wuuro aywa mbimi ala ni tan
wadde ɓaya kono goppuli calimi wadde ligguey o han kadi gurdam musɗam hay so tawi ɓe jalti fini subaka ɓe mbiya komi yaltu mi yalta mi woni ganduɗa hoore maɗa wakaji goro waɗi dagonɗo wakaji goro ko ɗum joguimi ko ɗum bertanmi leydi bajjon no gonɗo jeeɗa capanɗe jeegom ko ɗum cuddutomi jogui ko panlo goɗe simis ɗam gurdam foof e musde holno mbaɗɗa caggal nde gurɗa hen lebbi walla kitale e holno mbaɗɗa hol ligguey mo pelliɗa ƴettude hankkadine caggal hankkadine ka ɗanniɗo te aɗa woppi caggal mbiɗa ka goto ka woni afo joguiɗa ko miñiraɓe rewɓe e hankkadine hol ligguey mo pelliɗa sajjitade caggal won ligguey ma jaɓani eyyi pellimi hankkadi tan kadi ko ruttade jaami mboɗo yiilo ligguey ɗo ponɓe liggade mboɗo yoɓe gadim asrem 3 namdi ɗon galle mbi mboɗo yi liggade wowi mbiyata aɗa wawi lawƴude no kom mbimo ɗo wawi gonmi on galle ha Allah waɗi joom galle o wadde mi e baɗum goto ko mataw ambassade walla conseil ambassade fekta Gambie ko yaade gueɗe cukalel année 67 min jeehi aywa o fekta Jidde o wimi ya ruttu Fouta mbaynoɗa jinna maɗa ken yahoɓe Jidde o hokkimi pasam wiya oɗon garti Fouta kalam jinnaɓe mbimin de patron wi komi yahoɓe Jidde e won saaha mataw mawɓe ɓe ganda holko woni Jidde ne woni tan ko Makka sa yi Makka tan walla Madina ɓe ganda mbimi jaaha Jidde o wi Jidde o wi wata holla hol Jidde mbi ko Jidde o wiide minne mi anda holko Jidde firta wala yaade ndem arti hankadi mbaɗa jogini hen am cawdiɗan ɗo kono mi jaɓani yaade galle muɗum ɓe jogui banon debbo komi woni afo amen resa ɗo dewgal moƴƴal kono mi jaɓani yaade toujours min kay mi heɓa tampere tan mi yiya tampere mi anda holno tampere wayi so mboɗo daña mi anda mi tampiri somi dañani mi anda mi tampiri fami jiɗɗa ko firtande hoore ma mbasa yowitade eyyi aywa te kanko yo banam debbo joom galle ko mawɗum ina nafa par ce que hokkami comci joni caggal wasiyade Jidde nde holko battinɗa wadde on ɗon paami joni noon paami ganduɗa homaɗa marché nguel so goto wonno jogui machine uno gawri jooɗi mboɗo jewta mboɗo sehlagal li tan ha wiya yimɓe jaaha France ɗum jaaha France o wiya joni noon kala joguiɗo kayit juddu mi yawa yaade France mo ala ko 7500 mbiyomami daren kayit juddu mum tan mbimi o wi wallu mbi mboɗi mam walle mbanmi feere ha keeɓe juddu mum tan so joni ko min yahata o wi ala saabu Allah wallam komi sehlaɓe o wi wallam mi yaaha keddoɗa e machine he ƴewmi taade o wawa dañde hoorema ko juddu minne mi wawa dañde hoorema machine te o ñaguimam ittude juddu tottude juddu o yaaɗi keddimi machine he joom machine o ari yeede machine ɗum yeemu wiide yee kono ma oɗo suka yaade hen o reɓɓe haala ko tan gon machine he ha noppam ɗi mbaɗi probléme ɓe noppi mbaɗi probléme min jaade docteur o wi noppi ɗi mbaɗi probléme ɗum woppi kolliɗami goto wonno ɗon jogui bitique ko mbimi ko cinéma jiɗmi ko min ko cinéma jiɗmi par ce que ko hen tan janggami aduna dal kanko sugo o min jembi min jaaha cinéma tan jaami kuppanmo billet gadi kuppanmo billet so kala sen jaadi on saaha sen jaadi restaurant a yaɓata a tinata mbiɗa mboɗo tara tan mi yoɓa sen jaadi cinéma mi doka mi yoɓa jaɓanmo billet sappo e joyyi kanko o naata mo capantete walla mo nogas jo joni mbimo billet man o ƴetti o hersi o wawi wiide ko dow fayi o wawi ɗum tan o wi mboɗo man jaam natoymi jaggum place